الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء bandiraɓe julɓe tedduɓe moƴƴuɓe horsuɓe yiɗɓe almustafa sallallahu alayhi wa sallam on calminama salminago islam assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu aleykum juule giɗoma gotol allah juule ma sappo kanko wi juulɗo woni mo julɓe kisi e juuɗe mum e ɗemgal mum ayaya julɗo woni mo julɓe kisi e ɗemgal mum e juuɗe mum ngal ɗo ɗemgal foti ko jangtirede Allah ɗeɗo juuɗe foti ko gollirede kene nafa julɓe aduna e lakara bandiraɓe julɓe nam koye qissa siddiq gonɗen giɗo almustafa sallallahu alayhi wa sallam ɓe mbi ya rasulallah holmo ɓurɗa yidde yimɓe o wi Aisha o yi hol deftude hen o yi bamma ko on woni Aboubacry Siddiq ndeysan o ruttima e Allah ene welama omo jeeya e wiyaɓe radiyallahu anhum wa radu anhu radiyallah la ilaha illallah Allah welama ɓeɗo bandiraɓe gila subaka ha kikiɗe ko dawaten ko kindeten kala keɗen gollen ha Allah yiɗi en so Allah yiɗi en malama so Allah yiɗa en mborama la ilaha illallah muhammadu rasulullah hade men yaade to koɗo men Tufayl bel Amr ad-Dawsi militaire e militaire ji Allah cuuɗɗo drapeau la ilaha illallah muhammadu rasulullah haw hedde leydi yamama ko toon o maayi bandiraɓe sehilaɓe omo settana peewal omo settana moƴƴere omo settana nunɗal omo settana imanagal bandiraɓe sehilaɓe yo Allah rokken settanede ɗeɗo golle moƴƴe bandiraɓe sehilaɓe ceerno Ousmane Jam Malik Ba hade men yaade to Tofoyle walla Siddiq ɓurniran darsu men o haala jomiraɗo subhanahu wa taala nam haala makko ɓuuri haala foof la ilaha illallah Allah ala mo foti bandiraɓe sehilaɓe wallahi yawata qur'ana Allah yawata sunna nelaɗo komo anda Allah komo anda nelaɗo Allah ala ko foti koye bandiraɓe mettere makko yurmede makko noon huftidi hunde foof jurmiɗomo dokko omo cuurowomo aɗa foti hersudema halpere mbi moƴƴoma ko ese ene poti hersude Allah bandiraɓe sehilaɓe nam ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين لا إله إلا الله محمد رسول الله bandiraɓe julɓe nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ha jaaɓi ha tirde ko ɗeɗo ayaji o addi ndeysan o addi ron ko Qur'an al Karim o addi ron ko peewal ɗum sa yi ha jaaɓi ha tirde a yi France a yi Amérique ya haw diine ma ɓeydima kala ken usta diine ma moƴƴane ma bandiraɓe sehilaɓe nam o addi ron ɗeɗo ayaji itta koye tahta arshi bandiraɓe sehilaɓe nam la ilaha illallah ko nduwiɗen ɗo ko oɗo qur'ana ko haalani en Allah wi teftata ko enen leñol al mustafa sallallahu alaihi wasallam goto man ko juumi ko yejjiti ko fuuji ayaya so yafnima Allah yaafe teftatake ɗum Allah wi waɗi hadis nan to Muslim Allah wi waɗi ko wi ko la ilaha illallah mbasen ɗamtinade yurmede Allah oɗo gujjuɗo oɗo pijjo oɗo ñooɗo oɗo ñamɗo oɗo ŋoɓɗo oɗo ɓiñƴo enen fof sen tubani Allah yaafo en bandiraɓe sehilaɓe nam Allah wi waɗi ndeysan giɗoma al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam o wi diine men ndeysan ene weeɓi o wi kala cattinɗo diine folowom mi nani suko goto ndesan e badiramen heccengom haala o jangi aya Qur'an in yakum minkum 20 sabira yaghlibu mi'atayn o jokkitani aya o wi mbal ɗum ɗo ko haala Allah omo jalkita Qur'an o wi enen haalpulareɓe so Qur'an janngama tan ceerno wona e woyde après gonen woyde tan en ganda so firtama e pulaar ma en gandi kaɗo haala neke jarani woyde ko ni o yiɗi wiide nela sallallahu alaihi wasallam jangina Qur'an ndesan o wi sa andi Allah ngoya bondima
sa andi jeymol goya bondima sa andi lakara gona goya bondi nelaɗo ne wayanno hay sa wayani woykinaade sabi Allah koye imanagal je woykino mballaɗan yurmana Uqba ibn Affan nelaɗo ɗum woy boɗɗima wallahi ñande dargue yawma tubala sarair la ilaha illallah muhammadu rasulullah ñande heen o ngata feeɗen fucci hanino mi rewi nelaɗo hanino mi rewi qur'an wala hawla wala quwwata illa billah bandiraɓe sehlaɓe nam nela sallah sallam mi neɗɗon haala konngol o wattani hakkille ngol nanomo jeygol duuɓi 90 o haayi aya o dotti so tawi kanko ko haali ko ene tiiɗe makko nde o haali o janggata qur'an o nde horo wadde hen gunna horo wadde hen horo waɗa ahkame tajwid kono mo andi ko haala Allah ma woni ko jokkaɗo ma woni ko jeenaɗo ma woni ko cikkiriɗo afillahi shakkun fatiri samawati wal ard aɗa sikkiro e Allah goto wawi wiide mi windi deftere ala fot kanko wi alif lam mim dhalika alkitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin kono noon naftorto pewol Qur'an ko kulle Allah enam la rayba fihi min rabbil alamin la rayba fihi min rabbil alamin gonnoɗo goto woni al-Mustafa ha woni 2 milliards ɓe mbi the fastest growing religion in the world is Islam ko tuuɓe koɓe mbi noon ɓe mbi diina ɓurɗo wadde sattade ko Islam bi izzi aziz wa bi dhilli dhalil yuriduna liyutfi'u nur Allah bi afwahihim wallahu mutimmu nuri ndeysan hay jiɗɗo ñifde ngal ɗo leeral ko ngal timmat nela sallah sallam wi oɗo diine mo yettoɗo jamma e ñalawma mo yettiɗo bi izzi aziz bi dhilli dhalil ndeysan ɗum noon nanto e oɗo diine saɗa yiɗi dadde bandiraɓe sehilaɓe eynam a yejiri ñande wolde Badr sahabaɓe gonno ko 314 ɓe pooli ujunere neɗɗo ha joni diina o nan ɓeydo an cikkitiɗo yo Allah rokki imana rokkami imanagal bandiraɓe sehilaɓe eynam bandiraɓe julɓe oɗo golɗo leñol ko leñol jurmongol jaafongol won leñol al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam giɗoma al-Mustafa wi sallallahu alaihi wasallam o wi Allah yaafima leñolam ko juumi e ko yejjir e ko forsa e mum hadis sahih al-jami tongode makko ko 1636 bandiraɓe sehilaɓe kala ko juumɗen kala ko jejjiɗen ken yaafaɓe bandiraɓe sehilaɓe ɗum noon ceerno Ousmane hade men yatto Ababacry Siddiq moolen koye men ceerno Ousmane aɗa moolo mbeɗa moolo Allah rokki en moolorɗe janggen ɗeɗo cimoje moolen Uqba ibn Amir omo wonde nelaɗo sallallahu alaihi wasallam nelaɗo wiya Uqba a waɗɗata ko ngeloba mba o yi ya Rasulallah mi yaara koyɗe omi Uqba waɗɗo o yi ya Rasulallah mi yaara koyɗe o yi Uqba waɗɗo ndeysa ƴeew Allah e makko hormade nelaɗo o sali nelaɗo jippo kanko o waɗɗo o wi kulmi hade wontude bakkar mbimi eynam ya Rasulallah nelaɗo jippi mbaɗɗimi la ilaha illallah muhammadu rasul on jii yankinare al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam nelaɗo wi mami jangguina cimoje ɗiɗi ala foɗɗoɗe jippi cimoje tan sa janguiɗe a huurama a suurama a renama a hisi a daɗi a dañi la ilaha illallah o ine laɗo wima qul o hunko mbiyatmi ya rasulallah omi mbiya bismillahi rrahmani rrahim qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasid إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله أمولي ما يكوي إباود الدن ونجوم سبحانه وتعالى وإيه الله مولم دندم كوي falak woni subaka ndeysan e ko kala ko tagode e tagodol e bone kadi nibbere e bone leydi de jamma so hiiri ay so futuri yoni ko nden seydi ndi caktoto isobe disa yobe yo ubbobe be mbadi hen ƴiƴam be mbadi hen talkur wala hawla wala quwwata illa billah idha waqab ndeysan so nangue muri don ndeysan inna fasad fil uqad e be don wuttobe ndeysan be guttay pibe be guttay lohi be joga galle ma be mbaday orama be mbadale suudma be mbaday jegnama e mbade likuma be ganduna be mborama wala hawla wala quwwata illa billah ومن شر حاسد إذا حسد حاسد نون يا الله دندو en bone حاسد so hasidima nela sallallahu alaihi wasallam kala jogido neema ala jogi hasidebe la ilaha illallah ndesan Jibril alayhi salam o ari nela sallallahu alaihi wasallam ya Muhammad a wullirima ka nyawdo wima aha naam وي بسم الله أرقيك من كل داء يؤذيك ومن شر كل حاسد وعين الله يشفيك لا إله بجبريل مچي المصطفى صلى الله عليه وسلم حديث رواه المسلم تنغور مكو أجن ناجد اتامدر اتشابن اجيتر اجيكم جبريل يا رسول الله يا محمد كقول لي ويما أها ويما بسم الله أرقيك من كل داء يؤذيك من كل شر حاسد وعين الله يشفيك لا إله إلا الله أي نعم واجي غورو كو أندلتر أوجيا وإنجامي سيرا لون
o wi ɓe dokkimi talki ɓe dokkimi talkur oyi toon ko heewi talki ko heewi wiloɓe ko oyi policier ene fuuyami tan ene ƴeewa kalbam ha tawi talkur tan diwi doƴƴi mbimi woro ko ndu talkude foori oyi gongol kadi nanggami kadi ɓe ƴeewi kakam ɓe tawi talkur ɓe goppi ɗum jaami Angleterre mbimi waji goto onon diine mon no foori ko oyi ko woni oyi mbe jigui talkuru hay police wawana kam oyi uppu ɗum ko shirku ɗum ko mbilew ko sayɗane waɗata ɗum oyi waji o jangguini mi sunna pammi sunna gandumi ko Allah yiɗi gandumi ko nelaɗo yiɗi tan mbimi ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna muhammada rasulullah oyi ko ñande hen o oppi mbilew bandiraɓe sehlab mbilew waɗi wonade dinde o andi sunna o bandiraɓe sehlab nam mi haalino darsuɓe noon mi arta kadi mi hennama audio ɗe balɗe waji goto omo haala audio one juuti oyi waji goɗe maahi jama oɗon gandi ko waɗi o heeli jama ka o asi ɗon woyndu o wi ko joomam yamirimo oɗon gandi joomam iblis ne haadema wiyata min woni Allah o wiya ko joomam iblis yamirimo ndiyam ɗam sa yari hen cella oɗon sabu ɗum sabu ko seyɗane natata e ma ko seyɗane ñawnata ma sa yari ndiyam ɗam cella ha sikke ko gon neɗɗo hela jama o heeli jama o asi woyde ko ɗo woni bone ɗe puɗɗorto bandiraɓe sehlaɓe eyna ndeysan yumen Aisha winila sallah sallam nde o liggande o yiya omo arde omo yetti ummahatul mu'min taw o yettaki ɓe bandiraɓe sehlaɓe kono diine o haydara battinani Sufyan bin Uyayna o wi ɗum ɗo ɓuuri bonde e sehra jaa ha cikka a waɗi hunde taw waɗani ɗum waɗa ɓe jiiya cukalel informatique ɓe liggo ɗum haɓe ndesa ɗum oɗo ɓe jiiya Samba Diallo ndeysan ene liggo United Nations ɓe liggo ɗum ha resa ɓe ngal ɗo dewgal dagaki bandiraɓe sehlaɓe eynam nela sallah sallam misan ko liggano ko koye wuyde waɗa itta ndeysan fipta Allah rutti golle gañowo ndeysan bandiraɓe sehlaɓe eynam bandiraɓe goppen mbilew moƴƴani eynam oɗo biyeteɗo Maliki o wiyete ko a dardiri mbe sexe mijana Maliki o wi Imam Malik wi jangude mbilew ko keferakal oyi jangguinde ɗum ko keferakal oyi fiti ka teddinowo seyɗan sa teddini seyɗan a teddinimo Allah hoyni cheytane rajim ganduɗa ko kuɗaɗo eyna Allah wi wama kafara Suleymanu walakinna shayatin kafaru seyɗaneji koko jalti diine ha laaɓi bandiraɓe sehlaɓe eyna nelaɗo so wi kasidakal foti watten koye ɗiɗi oɗo Allah dokkimo Qur'an mbiya somi jogino Qur'an mo jogui ko mbeɗa rewa ɗum Allah walla goɗɗo mi sakko jamma e ñalawma mbiya somi jogino ko jogui ko mi sakko ɗum ɗo ko dandu wona hasidakal bandiraɓe sehlaɓe eynam innama nahnu fitnatun fala takfur soɓe jangguinma ɗiɗo malayika ɗima ɗum ɗo sa jangguino ko fitna wontantuma jalta diine ha laaɓa wa yata'allamuna ma yadurruhum wala yanfa'uhum ɗum ɗo woni katumeji ɗe eɓe janga ko rollataɓe ko ganduɗa nafataɓe ay sa yi mbilejo jira ko neɗɗo naskongel a yiyata omo jogui galle ni fo ni omo jogui farmata omo jogui de farmata omo laaɓi ɓiɓɓe makko no laaɓi ɓenen jangga Qur'an ɓenen goni sernaɓe ɓenen jogui sunna ɓenen ala kanko wonata ko naskaɗo hunde makko fof koko naska nde wonno ko jinneji ko seyɗineji o waddata bandiraɓe sehlaɓe kala moƴƴere bandiraɓe sehlaɓe cikkuɗa so tawi battanima ko jeygol ko bonnande kala mettere ko cikkuɗa walla caɗele cikkuɗa so tawi ko aljanna fanuma wona caɗele ko moƴƴere woni noon bandiraɓe sehlaɓe te kadi nguɗo mbilewo ko woni hen e boneji bandiraɓe julɓe onon tan kadi Allah tan andi wallahi mbeɗa haala hen bone ma ya ar suudam 5e gara an goto gara aɗa uura eynam nera sallah sallam wi kala debbo e gorko ɗo teldi fof ko seyɗani wontata mumen debbo mbiyeɗa kulɗo Allah hoto ɗanno ɗangal ganduɗa jamma e ñalam taw o yaadane mahram eynam wallahi bone ne mbaɗe hen ko wileɓe ma min noon haadiyam waɗanemi dura talkuɗo mami wonde soɓe eynam wala hawla wala quwwata illa billahi alil azim la ilaha illallah muhammadu rasulullah kala debbo e gorko teldi ko seyɗani wontatama hol mbiɗo noon al Mustafa hadis on to Bukhari tongode makko 5,150 ngare goppen mbilew ngu bandiraɓe sehlaɓe jehen to Siddiq wama adraka ma Siddiq Aboubacry guiɗo al Mustafa sallah sallam oɗo bileji so dañi kalis so haji jaɓatake so inni jaɓatake so sakkima jaɓatake so muddima jaɓatake wala hawla wala quwwata illa billah en mbino e nder sumen ɓennuɗo Aboubacry Siddiq bandiraɓe sehlaɓe sahabaɓe hewɓe nanɓe islam kanko woni sababu ene tengten tokaram Ousmane ibn Affan wa Abdourahmane ibn Awf ɗum ɗo yonimo teddugal ko commerçant o wonno ñande nela sallah sallam maayi o waɗa khalifa ndeysan khalifatul muslimin walla amiral mu'minin kanko iɗi wiyete khalifatu rasulullah sallah sallam o ƴetti bagi makko omo yeeyo ndeysan omo waɗa e bëccëg ɓe mbimo ya khalifata rasulullah hoto paɗa o wi mbeɗa yiiloyo dépasse ɓe mbimo ar jooɗo min dokkuma salaire ndeysan o jooɗaki ndeysan omo werti jungo makko omo ñaago o ficca ga en o rokke ga gayel o rokke ga beyel ala
qur'an ari ko rewrede Allah e nam ko non Aboubacry wano o rimdini Bilal ndeysan o rimdi bi sayyidina Aboubacry rimdini sayyidina Bilal ndeysan o rimdina rewbe juulbe nayebe e lohbe bambako an Aboubacry a rimdinta timbe mballa jango ene balluma o ya Allah min ko Allah jiltomi ndeysan dum woni drapeau la ilaha illallah o telna dum idam rufame o jiido fot sahaba ma cappadde jeeɗiɗo renɓe qur'an ɓe mayi yamam ɓe mayi yarmu ɓe mayi fof ala fof ɗo mayaka hol sababu la ilaha illallah muhammadou rasulullah so tawi diine ma jarnanima ƴettede jarnanima huɗede ƴewto holmo jiɗɗa eɗen gandi Amir Ben Fahera oɗo ndeysan ko guide makko wonno oɗo gomɗiɗo o tawama wolde Badar bandiraɓe sehilaɓe o maayi ko martyr Aboubacry ndeysan kañum rendino qur'ana iɗi rendinde qur'an caggal nelade mayinde sallah sallam ko Aboubacry rette hen toggal Ousmane ibnu Affan ɗum waɗi qur'ana jankima golle makko ndeysan wi wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbil a'la wala sawfa yarda o yama kanko ko beltoto sababu omo yinno Allah omo huli Allah omo defti al Mustafa sallallahu alaihi wasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin